Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, shukran, alhamdulillah, hubba. Alhamdulillah, hajjan wa ta'a. Alhamdulillahi allazi man la ilaha lah. Lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah jalilul jabbar, la ilaha illallah wahidul qahhar, la ilaha illallah wa la na'budu illa Astaghfirullah. Lahuddin walau karihal kafirun. Mi ari ɗo ka kikiɗe ɗo hannde kadi, fayda le même heure. Fi accugol ɗo fi Iran ko mi humpiti e mum seeɗa, mi humpiti buy, mais ko seeɗa mi wawata addude. Aray mi acca ɗo seeɗa fii ɓe yimɓe an hiɗuɓe ndaarugol ko mi waɗata ko miɗo weltor ɗum muraadu kendeer suufa mi répéta e fendu ɗo na wasi ma tan no woodi. Yo nganndi ko feƴƴuno e waɗa en ɗo vidéo ji ɗiɗi tati e nder ñalla kono fen ɗo tan on permeta talan tan on duŋanaaki lan ɗum saa'i on no metti fi seeɗa. Aray mi salmini on muraadu kendeeru. Gele Iran e Amérique haa jooni affaire on no ŋaɗi, ino ŋaɗi, ino ŋaɗi. Émirats Arabes Unis yo ngeli bombuje iwruno heede ka maɓɓe ton. Astaghfirullah. Ari Iran. Bombuje iwruno ka Arabes Unis hanki ari Iran. Iran non no moni ɗum muraadu kendeeru on yewtay fii ɗum jooni si Allah jaɓi. E o photo ɗo, o photo ɗo, o photo ɗo ko hakkunde Donald Trump e Émirats Arabes Unis haa ɓen heede ton on fow, haa memoy Arabie Saoudite en yewtay fii ɗum. En aray ɗo fii ɗe ƴulɓe yiite yaltuɗe ɗo, unduɗe ɗe anndan ɗon hoore mon Iran hino moƴƴinino inoɗe ɗo. Ɗee ɗo ko yahooje hakkunde continent e continent. Ɗee ɗo hari yaltaali. En yewtay fii ɗe. Arten ga kadi fii Émirats Arabes Unis, fii yewtere go'o. Aren yewtan fii o ɗi fotooji ɗiɗi wonɗi ley ɗo. Yewten fii Labe seeɗa. Capitaine. Astaghfirullah. Yewten fii Labe seeɗa. Fii honɗum dégâtji kon e waɗde Labe kon, hari ɓaawo ɗo non seeɗa, wano lebbi ɗiɗi no feƴƴuno haa ɓaawo ton. Hari fow ino sonji Lagine, kono hari ko Sigiri wonno numéro 1 ñande o, hari ko problème. Iwi Kankan, ari Mamou, yehi Labe, ari Kindiya. Ko wonɗen e ndaarude kon hari ko ɓee ɗo ñande woo ñande. Ko a nanay, ko a nanaali. Hay si a ndaarude wano ka wiyeten ɗon Congo, ko yiyaynoɗaa ton kon, ma Nigeria, tawi ɓee ɗo hino domini ɓe. Kono jooni, Labe heerori, Labe heerori jooni. Ñande woo ñande ko problème, en aray fii ɗum jooni. Mi hollan ko sakkiti feƴƴude. Eede Labe si naa mi faaji. Astaghfirullah. En yewtay fii ɗum. Fii yo jaman wattan yili. Fii yo mo kala yo waɗu toro hijaabu e Allah. Jogito ɓeynguure mum nden ko ɓuri e kelɗude. Parce que ton ko woni feƴƴude ton kon ko goɗɗum goo. Jooni wonata yontere nde a nanaali dégât moolanteeɗo huunde nde haanaa waɗde e nder Labe. Haray ko toriɗen, yo Allah ɓuttinan en Lagine, ɓuttina peeji wonɗi binde ɗon ɗin, ɓuttinan en capital men Fuuta Jaloo ngal. Haray ko ɗum wonɗen e wowlirde, wonaa jippingol valeur, wonaa ittugol teddungal e Labe, mais ko ɓuri e ɓadaade ko fii yo ton ɓuttu kañum kadi. Yo ton ɓuttu. Haray yo ngeli gila le 28 deuxième mois 2026. Gila ka Américain ɓe ɓen e Israël arno. Astaghfirullah. Yani e Iran le 28 deuxième mois 2026. Haa jooni, Américain wo, ko jokki Américain suuɗi nder ton wo, ko feeñi kon Israël wo, haa jooni ɓe ronku Iran. Min no ŋalɗinin mi seeɗa. Hay Américain ɓe ɓen no ŋalɗin ɗum goy. Hay Américain ɓe ɓen no miiji ko hombo ɓe ukkondiri ene ko jinna, ɓayna malayka. Ɓe ronko anndude ko on to fokkitira, ko on to wona yaheede. Ɓay fewndo ɗo ko heede 40 à 50 milliards woni ko ɓe perdi mbuuɗi hakkunde ñaameteeji e armooji e ɗum ɗo, hara ko piiji njanni ɗin wano batooje wowlaaka fii mum. Ɗum ɗo haray ko avion de guerre, avion de chasse, avion de offensive, je sais pas quoi. E sifa ɗin alaaji, e sifa ɗin alaaji, e nokkeeli go'o, ɓe joɗɗino masinji majji, masinji maɓɓe, no ɓe wirno no masinji joɗɗinaaɗi Arabie Saoudite, goɗɗi no joɗɗina Irak, goɗɗi no joɗɗina Émirats Arabes Unis, goɗɗi no joɗɗina ka wiyetee ɗon Israël, goɗɗi no joɗɗina sifa wano ɗum tawata gooti e ɗiɗo kala waaway aynugol ko yahata e 5000 kilomètres carrés. 5000 kilomètres carrés. Jooni si wonii ɗum ko goonga, enen honto ɗin woni? Enen ko honɗum ɗi nafi? Min miɗo lanndii ɗum, ko ɗo en fuɗɗo yewtude piiji wonɗi ɗo ɗi. Honɗum nafi? Peeyiji ɗiɗi e yimɓe goo suuɗiiɓe nder ton, añuɓe ko wiyetee kon Iran, tawata ɓee ɗoo fof no suumode Amerik e Israël. Enen ko honɗum ɗum dunci? Ɓay maayaama koteeji ɗin fof, kono mi haala non Israël maayaama fes. Fii kala ko naneten ɗoo, ko unduɗe sifa ɗee ɗoo no yehi yanoy ka maɓɓe. Ko tato barmi, ko ɗiɗo barmi, kono hey, mo suuɗiima fure, helu baape ma ƴetta huɗo yandi, ma ƴetta keriwun ya daroɗaa ka naatugol ka berɗe, ɓayna o surray ka nder suudu makko. Hiyen yiide fureeji no yaltude ñande woo ñande, ino yaltude ñande woo ñande, rewɓe no wulla. Hiyen yiide ñande woo ñande worɓe no wulla, ko rewɓe wona e wareede kaa ko worɓe. E yiide kadi ka nannga tawata na montage, ɗii fureeji ɗi wonɗon e yiide ɗoo fow, wonaa sama kala goy, hinaa sama kala fes. Ɓe muncaama, ɓe muncaama, goɗɗum ɗum a waawataa yiide, parce que undugal wano ngal ɗon, ngal 20 mètres, 30 mètres, ino ɓuri ay nay bateau hun ƴettete kun heede Mauritanie ma Maroc, ma ɗum Libye, yaara Italie, ma ɗum Maroc, arda Espagne, tawata 28 personnes, 30 personnes, 60 personnes, 70 personnes waaway wonde e kun laakun, hara ngal ɗo hino ɓuri ɗum, ngal ɗo hino ronde ko 20 tonnes. Conndi hulɓiniindi ndin e kure mum. Ngal detasoto kadi, ngal yaltina, ngal tutta ɓikkoy go'o. Mi holliino on ɗum e vidéo ɓaawo. Tawata koy ɓikkoy gootun hino rondi 15 tonnes TNT, sifa wano ɗin piiji, sifa wano ɗin piiji. En alaa naatude détail ji go'o. Sinaa ɗum, Facebook jaɓantaa en. Ok? Ɗum yana nokku goo, ɓe inna ko tato barmi. Tawa non quartier no heewi tew, ɗee ɗoo kala ka yani, ɗee ɗoo kala ka yani e quartier. Si wonii goɗɗo hedditike ɗon, si naa ɓe aru ɓe suumi, ɓe hibbi leydi, hara ko camion ji ari hibbi leydi ɗon, haray fayɓe ɓen heɓii ka unoo maaya. Haray na'i ɗin heɓii ka unoo maaya. Haray fourgonnette je njan ɗen heɓii ka unoo maaya. Ko wiyetee ko magbana. Haray camion je njane goo heɓii ka unoo lutto. Parce que ɗe yahay à 20 à 30 mètres e nder leydi. Astaghfirullah. Hay si ko ormigon waɗaa ɗon, hay si ko béton armé waɗaa. Ɓe inna non ɗon goɗɗo maayaali, kamɓe ko ɗiɗo barmigoy, kamɓe ko tato barmigoy. Hey, en feƴƴino ɗon, en feƴƴino ɗon. Wonaa en fayɓe, no woodi ko ndaareten, no woodi ko annduɗen, no woodi ko yiyeten. Allah no udditani en gite, no waɗani en haqqil. Hiyen anndi ko fenaande. Kono dow hiyen anndi, berɗe maɓɓe ɗen ka fello, ka fello, ka fello, kamɓe Isra. Ñande woo ko gabru keso goy. Hiɓe jogii masinji ton no asa ñande woo ñande, no asa ñande woo ñande. Jooni non, si asaama ton, fellitee. Wonaa bare naɓetee ton, wonaa ñaari, wonaa gooki, wonaa kula, wonaa ndowru, wonaa ndonndu. E ha, yo ɓe ɗuytu fenaande. Gila on tumaati, gila le 28 deuxième mois 2026, haray ɓe soƴaama moƴƴi. Amerik gayle no soƴude goy. E fellitee ɓe soƴude. Ton no soƴeede fes. Ah, keynguuɓe no ɗuuɗi ton, keynguuɓe ɗuuɗi ton. Mi anndaa tun si ko gorko on kañum kadi ko no wiyete ko keyngaajo, kaa ko keyngaajo. Pular o laaɓaali ɗo seeɗa, kono e waawi nomude. Jooni ɓay ko Amerik en nomay tun jooni. Rewɓe ɓen ko woni e wullude kon, ɓe rewɓe ko honno wiyetee ɓe moodi mo wara ɓen? Ko keyngu. Keyngu ka pular men. Jooni noon, si ko ɓeyngu goɗɗo soƴa heede to kadi Iran, tawi ko américain jo, ko honno nometen on gorko ɗon, ɓay en nani no wiyee keynguujo. Normalement ɓe duwano wattude ɗon fii gorko on kadi, arana e wii gorko mayraaɗo. Parce que si wii gorko mayraaɗo, ko inɗe ɗiɗi arata. Onon sukaaɓe fayɓe ɓe waawata pular ɓe. E Allahu akbar. Jooni wiyen oɗa keynguujo awa. Jooni keynguujo on ko gorko. Wiyen keynguujo ko debbo. E keynguujo on ko debbo, keynguujo on, ngaajo on, on ɗon haray ko gorko on. Ƴe yiide ɗum no sooƴa ton, no sooƴa. No sooƴata, woy, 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 woy. My life, my love. Oh, he's died. He's died there. Ira yo, ñande wo ñande ɓe warande ɓen. Yo ñande ɗo, ñande o ñande. Kono Amerika alaa e hollude wondema goɗɗo no maayi goy. E yiyay tun no ɗum no ino puuse, ayna keesuuje, mi annda honno, ko keesuuje mango naɓeteeɗe France, ko keesuuje basalle yeeyoyteeɗe, mi annda honto, ko ɗum tun wona e paakeede e nder ɗi batooji maɓɓe naɓe ubboye. Ɓe nasurrugol non, ko ɗaɓɓitere ɓe ari, e wona wowluɓe kalimatu sahidi kadi. Ko yennooɓe Allah e annabiijo e neene Mariyama, annabi Iisa, ɓe yennay fop. Aran korke yo Allah wallu Iran, gila le 28 ɓe hino piirude ɓe ronku Iran. Iran noddaali hay gooto e wallu ɗum. Iran ko wi'i, ko logiciel, en cas satelliteji maɓɓe ɗi ronku hollude ɓe goɗɗum go ɓay, hiɓe arde partout e nokkueli buy. Yo Riisi wallito ɓe ɗum aynana ɓe wi'a, hey, oya Telihi, wiyen tun goɗɗo Telihi, ko non o wiyete. Wiyon Telihi e groupe mum on ardi ka funnaange. E Jakatuhi kin kañum ma e groupe mum ardi ka hirnaange. Jooni non ɗuuɗi, ɗuuɗi. Walle men ɗuma tappane men addano men ka ordinateur ɗo, men yiya men annda kon to ɓe woniri. Menen si men anndi, menen men tappay tun ordinateur amen, men annda ko combien de kilomètres men ittata ƴulɓe amen yiite ɗen. Yo yahu haa doƴƴoyo ka ɓerɗe maɓɓe, taa kon dobbo ɓe wiyata. Tawata ɓen ɗon, hay ƴiyal yiyetaake goy, hay ƴiyal yiyetaake, hay ƴiyal yiyetaake. Ɓen ɗon hawra mum, haray alaa ko sirre, ɓen wowtaake fii mum. Ko ɗen julɓe yiite nii. Ko ɗen julɓe yiite nii. Ɗee ɗoo non utilisaaka taw, mais eɓɓen ko e ɗee ɗoo nun, ɗee ɗe yaltinoɗen ɓaawo ɗoo e vidéoji men ley. Haray ɓe ndaaraali vidéoji ɗin ley. Hino a jippaade ndaara. Julɓe yiite buy hino waɗanoo ɗo gila e suumayee haa hewti ɗoo. En jooɗaaki ñande wo yen hollude ko honɗum Iran e keegananji maɓɓe ɗin, baylooɓe maɓɓe ɓen ko ɓe moƴƴiri, ɓay ko ɓe jannguɓe, ko ɓe numéro 1 e technologie fewndo ɗo e Moyen-Orient. Amérique no ŋalɗi goy. Hino ŋalɗi. Ɓe, min mi wi'i honto Amérique e Israël? Honto ɓe woni? Ene, ko ɓe jooɗinoo ɗe balɗe feƴƴuɗe ɗo, hari ko ɓe ndaarude si baylooɓe maɓɓe tafatay ɓe ɓeydo. Ene, hari ko ɓe woni e tafude ko hari yarnaama, kaasaama. Ene, ɓe yawno ɓe e seydi e junngo hombo, ko hombo ɓe arani kadi, parce que yii bateau wi no ari e ɗe balɗe ɗo, ngi wowluɗen fii mum, ngin ko Amérique iwrunoo goy, hari ngi rondi ƴulɓe yiite, ƴulɓe yiite, ƴulɓe yiite. Kono fewndo ɗo, taw sikko Israël fewndo tuuba maɓɓe no jaawi goy. Hino jaawi ko ɗum fii maɓɓe no deƴƴi ko Amérique tun. Fewndo woni meminnaade, melunnaade, parce que ɓeeɗa gayni hulde few. Hooreeji maɓɓe buy waraama. Ɓe soofinaama, ɓe soofinaama, ɓe soofinaama haa fewndo ɗo ni, sa wowli innde Iran ka binde maɓɓe, ko ɓe innata lan sabbo la mi yaha ka hurgo. Fii honɗum? Catale no prépara, joɗɗina binde hurgooji ɗin fow. Iran ko worɓe musiɓɓe, ɓe nanda koye naafiki woy koye annduɗen heede dow to. Wota en tewto koy. Iran wi'i kadi, wo ɓe waray hooreeɓe Émirats Arabes Unis ɓen wayri misilje ɗen, misilje iwruɗe heede ton ɗen. Ɓe wi'i ɓe accata. Ɓe wi'i gooto Émirats Arabes Unis, hooreeɓe maɓɓe ɓen, wota ɓe yaltin hooreye. Wota ɓe yaltin hoore, wo sinaa ɗum ɓe soƴay ɓe, ɓe soƴay ɓe, ɓe soƴay ɓe haa ɓe anndina ɓe. Vraiment ko ɓe baaba maɓɓe. Ɓe puuciray ɓe haa ɓe jindina hoore maɓɓe, ɓe anndina ɓe naa ɓe gootum ko. Min ni Émirats Arabes Unis. Iran wi'i wota hooreeɓe maɓɓe ɓen yaltin hoore. Wota ɓe yaltin hoore dey, sabu si ɓe yaltini hoore, Woni ko misilwa ɓe ittata ɗum ɓe naɓa ton. Woni ko honɗum, kono ɓe waray ɓe fes. Ɗum ko ko laaɓi ɓe wowle. Ɓay ɗo ko Pular wonɗen e wowlude. So tawi woni ko haalaaji ɗiya, e wata wowlude ɗum. Kono haala men kan koni hino weli. Ara men kan no luggi. Kono jentite ka haala men yandi. Selon haalaaji bordo bardaaji, woɓɓe no jannga ɗo no a duuɓi wuluure no arti ɗo e français luggunde. Ɓe fosi ɗum duncalen. Wowlen ka haala men yandi. Janngen adalam. A moodi. Iran wi'i jeyɓe waray few hooreeɓe Émirats Arabes Unis wayri misil je. Arɗe ɗen ko ton iwri. Émirats Arabes Unis non wi'i wo kamɓe wona ton de iwri dey. Ɓe wi'i yandi yo Iran waɗu hakkil ko woni e wolde kon, parce que ɓe yiɗa gere yo ɓuru ni perdi ko ɓe perdi kon, ɓe annda ko jelu. Wo Émirats Arabes Unis wi'i wo Iran kan hay si no buunude, kala mo buunata ɗon wo ka maɓɓe ton ɓe rewata goy. Ko ɗon ɓe rewnata misilje ɗen taw. Fogooje ɗen ko ɗon yanata, kendeeje ɗen yanay ɗon, si ɓe yana goɗɗo goo taw. Wo yo ɓe accir ɓe ni goy. Sabu paacinande nde ɓe paacini ɓe nden. No yoni, kono min mi inni no fanɗi. No fanɗi fes. Parce que si woni a hoɗidi e goɗɗo, tawi ko on wernata ayɓe ma ɓen. Hara non an e on, hay si ko busu ngerte defunoɗaa ka ma'a, a okkoray mo seeɗa, hay si ko diyal kal. Hay si ko takuure tettunoɗaa ka ma'a, a naɓay jonnaa mo goy. Jooni non on werna ɗon goɗɗo aro o ware, ma o wara ɓiɓɓe ma ɓen, ma o ara o bonna fii ɓiɓɓe ma ɓen façon kala e bonnugol. Woni ko rewɓe ɓen woni e njaataade, woni ko homɗum de, woni ko sukaaɓe ɓen woni e ƴettude, o naɓa o holla ko honno bonki waɗirtee. Hara e on na giɗo ma goy, parce que o werni gaño ma on. Yo ɓe paacin ɓe, yo ɓe paacin ɓe ko Arabu e naafiki, yo ɓe beppin ɓe nokku kala ka ɓe tawi ɓe. Hara ye weltori ɗum, ye jonni du'a Iran. Yo ɓe paacin ɓe dey. Enen e wi yo ɓe paacin ɓe, ɓe paacin ɓe, ɓe paacin ɓe. Iran dey wowlani ɓe inni wo si ɓe yalti. Si ɓe yaltini ɗon hoore, ɓe heƴaali ka nder cuuɗi maɓɓe. Haa misilje ɗen arata ɓe ka cuuɗi ɗon. Wo yaasi ga, ɓe régilay ɓe façon goo. Ɗon haray ɓe walli ɓe on tuma na haray. Astaghfirullah. Ɗunduɗe ɗen ɓe naɓata. Yo ɓe sabbo ɓe ka cuuɗi ko ton ɓe woni addude, e ko ton ɓe woni addude ko ɓen addude kon ɓe soofina. Ɓe inni ɓe waray ɓe ɗum na sama kala. Ɓe wowlu ko ɓe waray ɓe ko la pos. Ɓe accata few. Ɓe inni ɓay jooni. Ɓe inni wota goɗɗo wo weeru binde ɗon. Ko kamɓe komandi ton. E ko kamɓe woni roi on. E ko kamɓe woni keeganan on. E ko kamɓe woni yimɓe kendeɓe ɓen Iran ɗon. Ko kamɓe fewjata Moyen-Orient. Jooni na Israël few. Ɓe paacini Israël, ɓe paacini baabiraaɓe Israël ɓen ɗon ko Amérique, Amérique dow to use. Ɓe paacini ɓe haa yoni. Jooni non, Araboy naalu naalun hoy wonko e binde ɗon no jogii dolle mbuuɗi anndaa mbuɗɗin kon to naɓirte. Ɓe wallataa julɗo, ɓe wallataa julɗo, ɓe wallataa julɗo. Ɓe hino waɗa tun fantasiyaagal, gooto mo otooje guluuji teemeɗɗe. Gooto mo otelji mi anndaa jelu, miskinɓe no haari binde ɗon gila Sudan, hiɓe okki junngo maɓɓe ton. Gila Yemen, hiɓe okki junngo maɓɓe ton, ɓe warino ɓe. Gila Palestine, ko wara e nder ɗe duuɓi capanɗe ɗo fof, mbuuɗi maɓɓe, kamɓe gooto, pays gooto waawayno yaltinde Palestine e o problème. Kono ɓe hiɗa gooto si wonaa hoore maɓɓe. Iran yo beebin ɓe nokku kala ka ɓe tawi ɓe, parce que ko naafiqiiɓe, wonaa julɓe haqqa, yo ɓe paacin ɓe haa ɓe jindida e wonki maɓɓe, wota ɓe esotu, parce que ko julɓe naafiki. Allah ko wi julɓe ɓen fof ko ɓe jogondir nokku gootum, fii yo doole heɓo. Kono si gooto seliiɗo wiigol, no, oɗo ko diina Hambali, oɗa ko Safayi, oɗa ko Maliki, oɗa ko Hanafi. Na ɗum yamira, na ɗum acca. Si goɗɗo détaillike ɗon inni kanko, diina oɗa kan na diina. Yo Iran paacin mo, paacina mo haa, paacina mo haa yona. Ɗon mene meɗe weltani Iran few. Mi inni ɓe big up, yo ɓe beebin ɓe. E Amérique yeeyi kadi. Ɓe yeeyi añuɓe Iran ɓe misilje. 17 milliards. Misil tun. Woɗen ko misilje jaɓɓorɗe. Jaɓɓorɗe si Iran bugike. Jente dey. Ay ɓe anndi Iran bugoto si Allah jaɓi. Mene meɗe wonani Iran goy. Ɓe sabottaako, ɓe paacinay ɓe. 17 milliards de dollars. Ene, ko ko ɓe wanno contrat kamɓe Amérique kon fow, gila Arabie Saoudite haa Irak, Haa Émirats Arabes Unis, haa e Qatar, haa e ɓen ɗon on fof, ɓen ɗon fof ɓe ngalaa kontude. Hari ko Amérique installé ɗo fof, no joɗɗi radarji maɓɓe, no jooɗini, so a yehi sikkay ko huɓeere nde cinq étages, hino jooɗi, hino fewti kammu dow ga, ay nayi wonɗo e toraade Allah. Ɓe wiino ɗum ɗon duncaygo e nder duuɓi, contrat ko ɓe waɗ ɗon ko ɓe ñaama tun mbuuɗi, ɓe ñaama tun mbuuɗi, ɓe ñaama tun mbuuɗi. Iran noon beebini ɗum ɗo fof. Jooni noon ko ɓe addata ɗo missile woy. Woodi 7 milliards. Enen, on sikkude Iran hulay ɗum? Astaghfirullah. Iran paacinay ɓe noon jooni. Puucina ɓe ko heddino ko, beppina ɓe haa. Ha. Woodi 7 milliards ko ɗum ɗon ɓe itti. Ɓe heɓi wo armu e junngo. 17 milliards ko ɗum ɓe itti wo ɓe heɓi armu e junngo Amérique. Jooni noon min mi ronko annde koy konto ɗum nafata ma, konte ɗum nafata. Mi tanjinaaki ɗum nafay. Ɗum noon wo ko fii on ɗum, ara wo ko jaɓɓagol ma haɓugol Iran. Wano ɓe ka Golfe fof, misilje maɓɓe ɗen, misilje ɗen haray ko ɓe soodu ɓen ton fof, ɓe nandi ɓe sabbo Iran. Nandi ɓay Amérique kañum e Israël ronki. Yo anndi Amérique kala ka ɓe yahata wo si ɓe memmini gere, ko yo ɓe yeeyu ɓe ɗa, ɓe yeeya ɓe ɗa. Ɓe fuɗɗike yeeyde Arabuɓe wiinooɓe raɗoto ɓe ɗo ɓen ɗon. Ɓe fuɗɗike ɓe yeeyde, ɓe fuɗɗike soodude ko ɓay mbuuɗi naasi ɓe mankir ton. Ko woni ɓe alaa ko imaanu, sabu Allah e jokkugol, respectugol mo kala e laawol mum. Jon anndi ko ɗum woni golle maɓɓe koy. Oɗa diina mum kan kelɗa, oɗa diina mum kan kelɗa, aynay kamɓe woni annabiijo. Yo ɓe puucin ɓe. Ɓe beppin ɓe, meɗe ɓe welti. Fes, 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 meɗe wonani ɓe. Min accata waɗugol vidéo fii ɗum, fii kala woɓɓe no winndude, wowla ko faala. Mais yo ɓe wowlu ton, ɓay ko no waate wowlude. Wata wiide yo ɓe waɗu façon goo, ko yimɓe Ibnu Adama. E wata wiide yo ɓe waɗu wow, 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 wow. On nani ko mi faala wowlude kon koy. Kono yo ɓe wow, wow no ton. Yu, mi faljugoy. Menen haaju ma amen alaa, ɓe paacin ɓe. Yo ɓe beppin ɓe haa ɓe annda julɗo, julɗo. Hay si woni oɗa fonti junngo, oɗa fonta junngo, ɓe fof ko ɓe julɓe. Hay si oɗa tayyike, oɗa tayyaaki, ko wiya ko yo tayye. Kono ɗum hewtaako ɓe haɓa. Yo ɓe beppin ɓe. Haray Iran yaltini misilje balistique gila ka maɓɓe ɗon, ɓe aawi ɗen nokkeeli ɗin fof e nder leydi ndin. Ɗen non ko yawje hakkunde pays e pays, ɗum ko ɗo'o, ɗo'o, ɗee ɗo, ɗee ɗo. Hari ɗee ɗo meeɗa yaltude, ɗee ɗo, hari ɗe yaltaali. Ɗee ɗo ko ɗee ɗo woni toolaaje ɗen e junngo maɓɓe fewndo ɗo, toolaaje yaltuɗe yaasi ɗen, ɗee ɗo neeɓaali, neeɓaali, neeɓaali ko ɗee ɗo yaltina. Haray ɓe aawi ɗe, ɓe sabbori Amérique e Isra. Ma Araboy ko i Amérique woni yeeyude misilje wo yo aran Iran, wo yo jaɓɓor unduɗe Iran goo. Si woni haa ɗee ɗo otti, Arabu fof naatondiray ɗon haa ɓe memoya ka mer Rouge. Paacina ɓe haa ɓe jinda e wonki maɓɓe. Arabu naafiki on fof, Arabu kende ɓe ɓe accu ɓen ɗon, ɓen ɗon ko akhuna, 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 akhuna. Astaghfirullah. Respectooɓe kala lamol diina e nder ɓe saykuuɓe noyo, saykuuɓe ɗo nayo. Hanafi, Safayi, Hambali, Maliki. Haray meɗen weltori ɗum. Hara mo kala respecta on tigi, jonni tawa e teddungal, holla wondema konngol ngol no woodi piiji buy siɗɗi feppuɗen e mum, kono si ari haa tawi ko façon goo, ko ka piihoy ko yona e fus, ko bonnata julde wonɗen e seedude, haray jogondiren, moƴƴindiren hakkunde men, en fof jogondiren, wonen huunde wootere. Jogiiɗo feere o waɗa ɗum, jogiiɗo mbuuɗi o waɗa ɗum, jogiiɗo ganndal o waɗa ɗum. Kono so tawi woni ko Amérique wona suɓeede acca Iran, wo kamɓe Iran wona diina jogii, annay kamɓe jogii sabiije diina, a paacinee ɓe yandi, beppinee ɓe Iran, meɗen welti, puucinee ɓe nokku kala ka tawɗon ɓe. Haa wa aduwul mu'minin, beppinee ɓe kala ka tawɗon, meɗen welti fes. Hee. Astaghfirullah. Iran ka yaltinde misilje balistique, yawooje gila pays e pays. Ko hombo waawi waɗde ɗum si wonaa Iran heede ton? Hombo? Hedditiiɓe fof ko yo ɓe soodu. Ɓe sooda ɗon avion jara ɗe waɗa code. Sina Amérique innuɓe bar 25, bar point, bar VW, bar 78, bar 07, bar. A wata uddutude. Si tawi non Wano Iran en no fokkitan ma. Tappande lan hoore de jo, tappande lan hoore de, tappande lan hoore de. Ça fait fen ɗo, mi anndaa to mi woni goy. Yo ɓe, ko honno soodi sifa ɗon arme junngo Amérique? Chinois ɓe sooduno avion walla Amérique, mi anndaa ko F-10, F-15. Ɓe naɓi ngal ton, ɓe faala essayde ngal. Tawi ko Amérique wata ɓe waɗande code. Awa waɗa o code ɗo, si fella laaɓi tati e nder minute, a waɗa o code ɗo. Chinois wi, hey, hey, hey. Menen ko coopération entre nous, filière de commerce, ko ɗum waɗi si mi waɗi ɗum, ko ena si mi wata moƴƴinde goɗɗo goo. Accirne, accirne. Onon e kodduji mun ɗen manque ton. Ɓe ƴetti ngal, ɓe détaché ngal pièce par pièce. Ɓe njanɗini ngal ɓuri no duwiranoo non. Ɓe ɓeydi kure ɗen, ɓe ɓeydi kure ɗen ka wonta ɗon. Ɓe ɓeydi réservoir on fii yo kérosène ma pétrole on yo naatu. Bimbi nde ñande ɓay ɓe daɓɓiti ngi tawi ko ko ɓe faalaa to ngi watta. Ɓe waɗi vidéo ɓe jonnani Amérique ɓen ni, hey. Al ilmu la yafna. Gandal Allah ngal lannatta. Ɓe wi, hee. Ɗum ko kamɓe waɗano. Awa Iran kadi ko ɗum o yi'e ɗe balɗe ɗo ɓe hocci ɗo bombuure Amérique moolantende. Ɓe inni nden ɗon wonaa nelirde hay nokku, ɓe détacha nde pièce par pièce. Ɓe ndaara nden ɗon ko honno Amérique moƴƴiniri nde. Ɓe waɗa ɓuri nden, ɓuri nden, ɓuri nden. Kadi ndaare ko ɓe moƴƴini ɗo. Ndaare ɗo bijou, ndaare bijou, ndaare bijou, ndaare kaŋŋeere no waali. Peeyi hulete ko ɗum ɗo. Peeyi hulete ko fii gandal. Peeyi hulete na fii politique de merde. Yahoɓe jannga duuɓi wuluure artana men ka amen. Min ko oɗa mi wonani. Si ɓe mettude ɗon, ɓe yaato mi ko ɗa. Foy, foy, diplôme jowi, fuu si ɓokka. Ɓe lesata undugal, ɓe moƴƴinanta men danki. Ɓe moƴƴinanta men comprimé, ɓe wata seringue. Ɓe no yehi janngoy hay fuy, wona docteur, wona gollooɓe, mi annda na hay jannooɓe école ɓen. Sinda jannooɓe école ɓen, ɓen ɗo ɓe jannay haala kan haa ɗum, ɓe accitanti ɓen na yaa wowla français en gorge. Ko hedditi kon fuy, duuɓi 60 meɗen jogii jannguɓe. Ɓe duncaali yo, ɓe duncaali. Ɓay si ko journaliste yaagal, menen ɗo men waaway. Hara ko bindi Qur'an peti men windi ma adalam, men yaa men jooɗo ka télévision, men wowla tawa no rewi, tawa no faamo. Kono yaa jannga duuɓi wuluure artana men ɗo, ma an kadi immoɗaa ɗo, yaa janngoyaa ɗo, mi anndaa ko honto. Artana men ɗo, darɗaa ɗo, na men ɗo, wiyana men wonde ma mawɓe Fuuta ko jokkunoo ko bide ko ɗum. An ko honto janngoyɗaa? Ɓe ɗum no yurmi ɓe. Hee, sayhuujo amen gooto Fuuta Jaloo, sayhuujo gooto, ceernoojo amen gooto. Defte ɗe o windi ɗon, on fof so mooɓindiraama, wata ɗe janngude. Immanay men ɗo yandi. Hee, meɗen weltori ɓe mawɓe Fuuta, meɗen weltori ɓe, meɗen weltori Iran, menen ko ɗum dey, men sokka junngo. Ko ɗum. Voilà, min alaa e ñande o ñande diina kesa, ñande o ñande diina kesa, ñande o ñande. En ngaray vidéo fii ɗum kadi, en ɓeyday ɗum, parce que jamaa no windude, no lamndaade. Batowal Iran sunnaama par Amérique. Bien sûr. Batowal Iran sunnaama e Amérique sunni ngal. Ngal gaynaali bonde ɗum, kono ngal sumi ka hoore sunnaama. Yo ngel ino lingi nge si woni tun hawre nden tappaama. Ɗum no wa benjaare. Ɗum no wa benjaare, ma ɗum ko wiyetee kon saŋalde. Benjaare e saŋalde no seedi, mais biyen tun awa saŋalde. Saŋalde ko nde wubba ma si wonaa memi ko on kon hay si ko ngoddere waɗɗa kot. Haray waalike. Haray waalike. Ah. Ɓere boyno. Ingal ɗon do bon ɗumanake. Ko on ɗum non Iran woni ko watti. Iran yama nangan ma bato wi molantengi, bato wi molantengi. Ɓe inni onon men sunnatan ko woni nder ga ko fof ko menen jeyi. Ko menen jeyi yo. Bato wi ngi hari ko wiyete ko Barbade. Barbade ngi wiyeteno. Ɓe sansi innde nden ɓay ɓe faalama wubbude Dormusu. Ɓe wippito, kamɓe wonɓe ɗon ɓe, ɓe na jomɓe Amérique no wallay to forcé ndaren sen feƴƴay. Parce que yen jooɗi ɗo guluuji ɗiɗo, guluuji tato. Marine, mo kala noon de bateau wi mo ɓe ƴakkino bireedi wulɗum. Bireedi yooruɗum, kañum e sardini. Ɓay ñaameteeji lannirino, wano Amérique ala addude hay foy, buuɗi lanniriɓe. Ɓe waawi wano France, ɓay ɓe jokkondirama. Ɓe ñawloto haa haray ɗi duuɓi ɗo fof ko ɗum ɓe no yoɓude ko fii arme. Parce que arme ko ɓe addi wo men sunnay, men sunnay few menen Iran. Men paacini ɓe. Awa ngii wiyetee ngii Barbade, Ko non ɓe sansiri nde nden hari ko ngi wi'ete ko Ocean Coin. Ocean Coin ko non ngi wi'ete non. Jooni ɓe sansi ɓe waɗi ngi Barbade wawasi jooni ɓe wolnaali en non ko pays honto ngi iwi ma ko homɓe jooni. Kono ɓe sansi innde nden, ɓe modifie piiji ko woni e maggi kon fii yo faame wondema hingi waawi feƴƴude. Ira wi non, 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 non. Non, onon ñam men fellata on, parce que ko si on woɗɗi si men fella on goy, ngi ɓe nangiri ngi juuɗe maɓɓe ɗen. Astaghfirullah. Ɓe tawi déjà hay jawbete alaa ton. Ɓen gayni no tampude gila neeɓi porto woyi. Noppi makko no a peeteji pati an ɗi bappa. Paacini ɓe nder ton ɓe haɓɓi ɓe, ɓe joɗɗin ton. Ɓe ɗaɓɓi pilote jo gooto. Ɓay mi anndaa goy kono min ɗum ɗo wiyete doginoo bato. Wowla nen ɗo kono doginoo bato wiyeto. Ɓay pilote, ɗum ko mo avion. Chauffeur, ɗum ko mo oto. Ɓeeɗa ko honno wiyete? Ko capitaine, capitaine awa, capitaine, capitaine, capitaine. Si ko mo teren on kay ko honno wiyete? Min do mi anndaa ɗum ɗon. Wowla nen doginoo teren kadi ko honno wiyete? Ɓen wata wiide chauffeur, en wata wiide capitaine, en wata wiide pilote. Haray wowla nen ɗon, ka pular menen men innay tun. Men innay tun doginoowo ɗum ɗo, wiirinoowo ɗum ɗo, fubbinoowo ɗum ɗa, ɓutta dokko, ɓutta dokko, ɓutta dokko. No yehi, so yehi ka adalaman, tawi ɗum fof no windi ton jooni. Ɗum ɓe kende ɓe no addani bindi. E yehi jannga non en adalam yandi. Ndaaro defte Fuuta men fof no wayla ton, no wayla ton, ta no foti. Mombeya e min no ma, e Sayku Ɓella ɓe, e Sirifa ɓe, e ya, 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 e Fuuta Jalo. Ɓe mawɓe men Fuuta, menen meɗen ɓaawo ɓe. Diina modernisé men alaa e ɗum. Diina kan kende a kende amen tawri ɓe, ko ɗum men jokkata. Kala ko waɗaaka bidiya, waɗaaka sirku, meɗen jokki ɗum. Mo ɗuyti ma ɓeydi, ma waajo ko duwaka waajaade. Oya waajo hannde, janngo karamoko makko ara wiya na goonga. Taalibaajo on daro wiya karamoko mum na goonga. Men yalti en yolo yalan. Men naataay ɗum, Fuuta Jalo men anndiraaɓe ɗum, ko mawɓe kendeeɓe. Tibiiɓe l'islam. Menen jokki ɓen. Voilà. Ko ɗum bateau wi ngin, ko ɗon ngi wiyeteno. Ko Barbade. Ko non ngi wiyeteno. Ɓe sansi innde ngen, ɓe watti ngi. Astaghfirullah. Ocean Coin. Ko non ɓe sansiri ngi fii ndaarugol si ngi feƴƴa, mais impossible. Ina nangi ngi fes kamɓe kadi. Ɓe ni onon on, men warata on, kono si Allah jaɓi, men ƴetta on, men haɓɓa, hara yaltiro e mon ɗo, ko ɗum mbuuɗi dongi yaltata. Ɗum an non. Ko non woniri. Arabie Saoudite jaɓaali yo base ji maɓɓe, base militaire heddiiɓe toon seeɗa, Américain woy tosokoy no heddinooɓe toon, ɓay ɓe paacinno ɓe haa ɓe, bon, ɓe ɗumanni. Jooni hedditiiɓe toon ɓe ɓenni e on immotaako ɗo yahgol Iran goy. Amérique inno wo ko si tawi wo so hay ɓe gañaaki guerre on haa jooni, ko fii Arabie Saoudite jaɓaali ɓe immo ka leydi maɓɓe ɗo ma ɓe rewa ka mer, kamɓe hanno ɓe wattinino Iran ka si fimma kuuli. Iran wi si on faala yo waawi accude goy ɓe ara ɓe tawa men ɗo. Kala ko immi toon nde no hewta ɗo, tawa meɗen reeniri ɗum, wano men reeniri téléphone ji amen ɗi. Men paacina ɓe haa ɓe jennda e wonki maɓɓe, mais hey. Astaghfirullah. Iran ko worɓe goy. Worɓe fes. Bon. Ko kañum ni, ko kañum ni. Arabie Saoudite wi ka leydi maɓɓe immettaake, ka ndiyam maɓɓe rewettaake, ka henndu maɓɓe wirettaake. E ma pere Amérique. Ah. Ko muraadi goy. Bon, hawri taw ɓay ɗo. Aray ko kañum ni. Ko ɗum ɗo woodi ko adden ɗo, musiɓɓe, aray yo weltana muraadu kenderu gila ka wonirɗon torke ma Allah kala mo Allah tawri, si tawri en ɗum ɗo tampere, yo Allah o lanɗo ittu tampere nde. O foto ɗo, o foto ɗo. E o foto tosokun wonkun ley ɗo, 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 ɗo. Ko jiwo mo Labe. Wo ko yeeyoowo bantugoy. Hee. Wo suka goo iwi ka iwi, ara ƴetti mo ɗon, inni o soodi bante e junngo makko. Wo kanko, himo jogii muuseendi ko hoore ka ko reedu, mi anndanaa mo goy. On suka ar ɗo wi wo soodanoyay mo lekki. Ɓe mi ɓe ɗo pharmacie ngo nandi ɗon no fermi, ɓe wi mayin e pharmacie ley to ɓe pharmacie, pharmacie haa ɓe memo e pharmacie. Mi anndaa kono ɓe gerdi ton. Haa, haa, haa. Mi alaa feƴƴande on ɗon jentite ɗon haala ka. Ala final, ko sukaaɓe ɓen ka saare ɗon yehi nangi on suka. He, tawi ko liilanoo kon yo gayni ɓuuɓude. He, tawi ko liilanoo kon gayni ɓuuɓude koy. On ɓe nangi mo jiifa on. Ɓe nangi jungo makko ngon ka nder jiifa goy, ka nder jiifa, ka nder jiifa, ka nder jiifa. Ɓe nangi suka on, ɓe artiri mo. Ɓe addi mo ka communal. Hooreejo communal ɗon wowli goy. Ɗum ko Labe waɗi kadi. Ɓe landike non suka on, suka wi, "Hey, min mi iwu ka mi iwi. Mi ari mi tawi o jiwo no jooɗi. Mi haalani mo faale an on. O newnanin mi fes." Neeɓaali seeɗa goɗɗo goo ari noddi ɗon. Tawi ko gorko go'o e nder balɗe. Mi ari men, bon, ko njaatigiijo an. E goɗɗo goo noddi ɗon. Goɗɗo goo noddi ɗon. Tawi ɗum mi hettinaali, min mo ko hombo wowlay. O wowlay ko hombo noddi mo ɗon. Min non mi ronko anndude ko honde gujjo landoto ko hombo ari wujji ɗo. Ɓay na dewgal woni hakkunde maɓɓe goy. E jiwo on kadi ko honɗum o jaɓanno ɗowtugol o suka arɗo soodugol banto e jungo makko. Wondema yo yaw soodana mo lekki. Ene, wala yumma, wala ben, wala kotera. Wanda ko gorko janano ni. Min ko ɗum tun ɓeydi lande. E suka on kadi, si goɗɗo noddi ɗon téléphone, ko ɗum o ƴettirta sawru, ma sentirol, o buuna o debbo wasima ko dewgal sunna e farilla woni hakkunde maɓɓe. Tawata kadi ɗum kadi, ɓe yahay haa hewta nokku goo, no jiwo wiiri non, wo ko liilaa kon haɗi ɓuuɓi, ɓuuɓi. Bon, on nani ko kon faala wolde kon, ko liilaa kon ɓuuɓi. Ɓe nangi wo suka on, jungo makko ngon, ka nder jiifa fes. Ɗon yeddondiraaka goy. Ah, ojji, ojji. Hey! Ko woni feƴƴude Labe kon e nder ɗe balɗe ɗo ɗuuɗi. Ko capital amen Fuuta Jalon ngal ni. Yo sécurité yo wonu e nder Labe. Yo Labe ɓuttu, yo Labe ɓuttu, yo Fuuta Jalon ɓuttu, yo Lagine fof ɓuttu. Ko ɓiɗɗo woni ko pii hombo, ko baaba woni ko pii ɓeyngu mum. Ko exemple tun woni e wonde, neɓɓay tun woni. Piiji waɗɗi ɗin fof miɗo marti buy e majji no windaa ɗo, kono mi alaa e wolde. Ko goɗɗo goo heɓi, yehi ukko e koloyru. Ko goɗɗo goo heɓi, yehi ukko e ngayka. Ko goɗɗo goo heɓi, tawi o anndaa heɓinɗo mo. Ko goɗɗo goo, mi anndaa ko sifa ɗin piiji tun. Oɗo no wara e moto, oɗo no fella e ɗum ɗo, ko ɗum ɗon tun woni Labe e ɗi lebbi sakkitoru ɗo. Fenɗo ko Labe woni victoire ka heɓugol masibooji ka nder leydi mum fenɗo. Ɓuri Foore. Ɓuri Basse-Côte. Ɓuri Haute-Guinée. Hari ko Haute-Guinée goy Sigiri. Awa Sigiri pottike few, kamɓe ɓe fowtike. Debbo no viola, debbo no fella, yeeyoowo hino fella e boutique. Bandiiɓe ɗiɗo no attaque o ka diamant. Kamɓe ɓe fowtike goy, ɓe ni ɓe ronki o albalaaw ñande o ñande. Arti Mamou e duuɓi no feƴƴiri ɗo en nani ton piiji buy, piiji buy wata sifagol ɗo. Mamou no fowti fes fenɗo ɓe fowti yo. Ɓe wi kamɓe ɗi masibooji, kamɓe ɓe tawi yo ɓe ɓuttu bandiji ɗi no fowti taw. En anndaa ɓe ɗaani ɓe artoya e ma ko honno ko ɗo ɓe fowti taw. Kindiya, en nanino ɗo piiji buy e nder Kindiya. E yiɗay rewɓe ɗiɗo ka violi gorko. Kindiya. Duuɓi no feƴƴuno ɗo, mbeɗa jogi vidéo ɗum ɗo kadi ɗo goy. Rewɓe ɗiɗo attaque gorko, ɓe inni ɓe violay mo tun goy. Subhanallahi. Hey, mo alaa o jeesi memminaali fii futti. Ko sama kala o jokki goy. Awa jooni ko Labe yo ka capital amen. Nde saare amen labaande, nde saare amen tatagiire diina lislaamu nde men hoolori. Jooni ko ɗon albalawji woni e waɗde ñande o ñande. Ko maître école jo no violi rewɓe buy. Ko ustaasujo hino violi jiwo mo woni e janndude Qur'an, o woni e hinjaade Qur'an. Ko goɗɗo goo heɓi boobo on hawki. Ko boobo goo hiyaa to hino waali. Ɓe yehi ɓe ƴetti on ɗon, ɓe tawi ko ɗumaniiɗo, ɓe naɓi goɗɗo goo no faalaa mo ƴettude inna kañum ko kañum jeyi. Ko ɗum tun wonɗaa e nande fii Labe. Hey, ɓuttinane men ngen capital amen yande accon ɓe foofa. Beebine bandiji ɗi nokku kala ka tawɗen ɗi. Menen Labe ko capital amen Fuuta Jallo, meɗen weltori ɓe yimɓe rimɓe, yimɓe kendeeɓe, yimɓe haɓuɓe fii jihaadi. Kono wone wa ɓiɓɓe mawɓe men ɓaawo. Tan wowa foyle maaji, woɓɓe nari no yenna ɓen. Tan jaɓu. Meɗen wonani mawɓe ɓen ɓaawo fes. Menen ko ɓe jonni men diina goy. Haa, ko ɓe jonni men diina. Meɗen weltani ɓe fes, meɗen weltani ɓe fes, meɗen weltani ɓe fes. Haa, kala waajotooɗo ɓe damen, yo waajo ɓe damen. Kono ɓe anndaa ko wiyetee diina, ɓe fof no anndaa honto woni. Yon tigi ƴettu cawlu mum, ko e satalde mum nde yaara ton. Menen ko men ɓeyditanteeɓe, naa men fuɗɗanteeɓe. Mawɓe amen ɓen kay yennetaake, so naa men ngaccatta. Men ngaccatta, menen men yennata, kono ñande men wowlay men kapitay fii maɓɓe. Men anndina ɓe. Na hannde diina naate nder Fuuta Jaloo, meɗen weltani ɓe mawɓe Fuuta, kendeeɓe, rimɓe, rimɓe, rimɓe. Mawɓe Fuuta ɓe, meɗen weltani ɓe muraadu kende, parce que si wonaa ɓen nun, hay gooto yiyataano hannde hino hayloo ɗo, no ina qaala Allahu, wa qaala Rasul. Hanno ɗum alaa, hano fenɗo ko biiniiji beere, e tappugol gimbe, e mi anndaa e honɗum. Ƴetta bareeru waɗa sadaagu ɓeyngu mum. Hanno ko ɗum fewndi. Menen ko ɓe mawɓe Fuuta accini men ɗum. Ko ɓe mawɓe Fuuta holli men ko ɓe rimɓe, ɓii rimɓe, ko ɗum men duwa jokkude. Men jokkay ɓe fes. Walaw karihal kafiruna. Walaw karihal adu. Wallah. Hay si woni añuɓe Allah ɓen hino faala. Men ngaccatta. Mawɓe Fuuta ɓen ko teddinteeɓe. Moy ni teddintaɓe? Ñande o men saaƴina ñama ko conde gite on tigi. Ah, menen ara ɗo wii ɗo Qur'aanu ko ɗum a wo meɗen weltani on tigi muraadu kendeeru. Kono mawɓe Fuuta ko acceteeɓe goy. Ko acceteeɓe fes. Ɓen ko wirdiiɓe haa hanki ɓe haaɓaali haa ɓe feƴƴini. Wowli kalimatu sahiidi ɓe ronkaali. Holli ko honɗum woni diina ɓe ronkaali, ɓe toraaki ɓe yaltaali. Awa mo yalti Fuuta Jaloo. O jokkiti ñamakala ɓen. Kala ka ñamakalaajo tippi, o wi'i o tippay ɗon, ñamakalaajo ko heɓi o, o heɓay ɗum. O yeeyi diina kan. O nangi e memangol me ɓe mawɓe Fuuta. Mi wowlanay mo ko o nanata goy. Ɗum non on alaa ka leydi ɗo. Mi wowlay fes. Mawɓe Fuuta ɓen menen. Meɗen weltanii ɓe goy. Mo weltanaaki ɓe ɗo yo yaw ka diina kan alaa toon ndaara baaba ɓen ɗon ko honɗum woni e waɗde. Hino woodi leñi go'o, si mawɗo on maayi, ɓiɗɗo makko arano on, ko ronata debbo baaba makko arano on. Si hawri ko neene makko. Naa ngal diina waɗi ɗum. Yo nganndi ko waɗ ton, taw ngaccu men ñorta. Taw ngaccu men ñorta. Menen kiikalaaji men ɗo, meɗen nganndi. Meɗen nganndi ko woni diina mawɓe, meɗen weltani, meɗen weltani ɓe. Kala waɗɗo sirku e maɓɓe, yo Allah yaafo mo. Kala waɗɗo bidi'a, yo yaafo mo. Kono mawɓe amen ɓe, men anndi golle maɓɓe non non. Ɓe wowlayno goonga, sa halfinii ɓe a hettay. Lanɗo ko wi'a lanɗo, ɓe wolnay mo goonga. Lanɗo ko wi'a lanɗo wo hari mawɓe men Fuuta ɓen ko yo lanɗo yaw ɓorto paɗe, jooɗo hiwrooɓe. Jooɗo hiwrooɓe. Ɓe wonɓe waajaaje jooni ko honɗum? Ko honɗum? Ko darago inna men ɗo, wo suumayee on, si lanɗo wii wota hoore, wota hooru. So o wii ya taƴu, yo taƴu. Ko ɗum Allah wii. Allah ko ɗum wii ka Qur'an. Allah wii ko yon gondin mo ɗoftoɗon Nulaaɗo. Après o ari ley, ley ɗon. O wii on tumaati non, jokkon non lamɓe mon ɓen. Ko premier, deuxième et troisième. Ko ni waɗi. Ni, ni, ni. Ko ɗum windi ka Qur'an. Janngu ɗo faama e ɗum hewta. Ko Arabie Saoudite mi janngoyi, ko Manga Kulun Telmile, ko Labeto, ko Daara, on sopa quoi. Ɗum alaa ton. Janngu ɗo, hey, jannge yande sukaaɓe. Accon nunnugol ko woni o ñande hara on annda. Woɓɓe no fontude juuɗe ɓe annda ko no ɓe woni fontande, woɓɓe no fiɓude juuɗe ɓe annda ko no ɓe fiɓande. Hey, teddinen ɓe mawɓe men Fuuta yandi. Moy ni no yananay ɓe, o taway men ɗo. A moodi, a moodi. Ya ñaama ngo jiyandi. Ok, on no ba en hiwroto wonɓe ɗo ɓen, parce que en ronkata en haɓatta, ha? Haray Mama Salli. Mama Salli Jallo, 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 Jallo. An e tanko mama ngon ko mi weltanike ma mo siɗɗo. Mamadou Aliou Jallo, mi weltanike on. Vive Iran, ko yo windanam vive Iran, vive Iran. Vive Iran, vive la Guinée. Nde ñande en okkuno ɗo. En okkuno ɗo suka goo. Fii, en okkuno ɗo suka goo fii o innde vidéo men goo gila Senegali, o noddi, o weltike, o weltike, o weltike, o weltike. Haray o salmini on ɓe gaa ɓen fow. Haray en salmini Monsieur Mamadou Malal Diallo, Monsieur Mamadou Malal Diallo. Weltani on muraadu kendeeru fes, wallahi, weltani on few. Hara ko en du'ano ɓe mawɓe Fuuta dey, ko en du'ano mawɓe Fuuta ɓen dey feƴƴinno ɓen, ko en du'ano ɓe, ko en du'ano ɓe, ko en du'ano ɓe. Parce que ko enen du'aaɓe, na kamɓe du'anto en, parce que kamɓe yangani en, wona enen yangani ɓe. Ko waɗande on ɓe won gaynataagoy, weltane ɓe mawɓe Fuuta yandi. A moodi. Mamadou Diagne, mi salminiima gila ka wonɗa. Yande ko a woni maître a wonde mi faljayno ɗuma on, weltanike ma, yande kon fala wolde. Mamma Jammi, Mamadou Diang, Mamadou Diallo, mi salmini on Murado Kenderu. Balde, bindi ɗin si tepondirno waɗoyde. Balde Mamadou Lamarana, mi salmini on. Mi annda ko gila on to wonde o wollay ko honto. Monsieur Mouhamadou Ben Moustapha, mi salmino Murado Kenderu. Mi salmini Monsieur Abbas Diallo, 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 Diallo. E na no yo nduɗɗin ɗum ko yette Diallo ɓe yo andi golle maɓɓe ɗen. Mi salmini ɗo kadi Monsieur Amadou Wuri Kolon Sore. E yo, hari mi wayri on ceerno, mi wayri on ceerno. E ko honɗum waɗi? E mi salmini on dey. E hombo kadi, hombo kadi répétiɗo. Hombo kadi. Mi salmini. E Hajja Bisan. Hajja Bisan no wayi Diallo. Yo on jarama dey nani. Mi salmini Hajja Bisan Diallo. Hajja Bisan Diallo. Mi wolay ɗum e ronkattagoy. Mi salmini famille ɗin fof moodi, ɓiɓɓe, neniraaɓe, baabiraaɓe men e kawraaɓe, bappiraaɓe fof on salminaama, musidal mon nani Hajja Bisan on salminaama. Yo weltana Murado Kendir, Monsieur Mouhammad Ba. On salminaama. E yette ba ɓe no weltana few, yette ba gooto gayna heeso ko puusugol camion. Ƴawrintinagoy. Mama Saliou Tokoran salminaama, ɓe salminaama yo. Mamadou Aliou on salminaama nani, weltanike Murado Kenderu. Weltani mi ɗo weltani on. Miɗo salmina on fes, hakkunde Allah miɗo salmina on. Yo anndi goy. Fii mawɓe Fuuta ɓen naa ko fijirte few. Mo fijiri ɗum e junngo amen men. Wona kono noon men yennata ɗo. Men yennata ɗo, kono mawɓe Fuuta amen ɓe, mawɓe Fuuta ko deeneteeɓe, ko mooreteeɓe, ko waɗanteeɓe nebban, ko bambeteeɓe, ko haddeteeɓe, ko ɓen holli men diina. Ɓe mawɓe Fuuta. Mo monike ɗum yo yaaru hoore nden, menen Fuuta Jalo, diina kan, diina kan Fuuta Jalo. Ko ari wo yo ɓeyditan men, kono na argo faaminana men ɗo, ɓe ngannda ko wiyetee diina. Wo o, buya men yaltugol ɗo, tawi ɓe waɗi defte cewɗe 10 e goɗɗum. On tertanto men ɗum koy. Kala ko arɗon tawi ko ɓeyditugol baala, kono mo ƴetti ɗo hunnduko mum fawi e mawɗo Fuuta jooni. Mi wolnay on ti ko heƴata, ko nanata. On du'oto jaabotaako, on huɗay nanngata, on wari yimɓe. Mawɓe amen ɓe o ɓaawo, hari si ɓe huɗi nanngay, si ɓe du'i ka jaaboto. Onon on du'oto jaabotaako, so on huɗi nanngatta. Ɓay gooto alaa e fii mon sakko tooña on. Ko si goɗɗo tooñii goɗɗo, goɗɗo tooñii goɗɗo. Wona jooni on huɗi on nanngay. Kono an hiya ari ko ben ma e nene ma tun, ko on tun jokkuɗaa, ko ɓen tun jokkuɗaa ya cukko, ɓen ko yimɓe bidiya, ɓen ko nii e nii, ɓen no weƴƴiti linsere, hino wirdi e ɗuma, ene ko haaju mon non. Ko haaju mon non. Ko haaju mon no, ɗum no bonni on diina onon, ɓe wirdottaako, juula doga en. Sele ɓe mawɓe amen nan, nan. Hey, mi gayni mon a dan fala ɓeydo. Bon, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yandi. Hajja Bisan on salminaama. Hannde ko onon ɗo mi yiɗo sonnaajo won ɗo ɗo. Innde kum vidéo ngan ɗo mi okki on fes. Hajja Bisan kañum ay Mamadou Diallo, Mamadou Diallo, Mamadou Diallo. Salmini on. Onon ɗo ɗiɗon jonnaama innde kun vidéo ngan ɗo. Vidéo moƴƴum, vidéo feewkum. Ka men manti mawɓe Fuuta ɓen. Fes men mantay ɓe. Faala ɗo yaaru hoore nden. Ha, kala ko woni bidiya e sirku men memata, kono addinol ibtidaa men faala ka diina feƴƴitaaka. Diina fuɗɗitaaka ñande o ñande ko diina fuɗɗitaaka. Woɓɓe no ama no waɗa ni daande, woɓɓe no inna wirdetaake, woɓɓe no inna watta janto innde Allah, woɓɓe no inna sa fonta junngo ko ni, si a ñobbingo ko ni, si tawi a tayike ko ni, si a tayyori nano ngon ko ni, si a ɗum mandi, kono nano ngo hattango sallige goy. Piiji busi ɓe ƴetta ɗum ɓe fawa e hoore Nulaaɗo. Hannde ko watton, uttinanee mawɓe amen Fuuta ɓe yandi. O, mi salminii on.